be aldi fotti kiriyefu ko mojo bere keldude awa sala jabi ndeno sede ka kiriyefu ton haray laabi poy awa ci dum fetti do andi 700 milliards francs qui no détourna on nous fait de la douane on 700 milliards be achata 100 francs ben directeur e ben adjoint be andi mi andi non ko wiete ko crédit à ligne ko do woni ko be détourniri mbudi buy 700 milliards awa sener de futti ke golle mun dengoy ben douane be hari no mari ciudi hari be mari otoje hari be mari motoje wabbe gari no mari hay kangi wabbe mabbe hari no mari jama wabbe mabbe ari dogino hari Senegal ga Mamadi Doumbouya jonni ko inete ko inscription non ko hunde jonnande ordre yawgol nanga famille ma on fo adda joddina ka pale Mamed 5 be nyamata be yarata be fofata be wi ay be'u nafi balu kala jeado e famille ben min mi hala ni no go yimbe ambe min ta goto yaw andintinno ya kala yawdo do andintinni ya ti be nangima pottere ben kullun ko woli ay fima ay kayida yimbe be woy be dabba sab so yaydo dabbi do bandiji wi ko be woni garambe mo ma on yayido lotangol garambe mo ngotoji be nangima e dum ara ma idam buy ko bandi ko nakiri o nganda buy ko bandi e sare ko nakiri de nganda kayido wodo ngacciti yimbe mon do jokki yimbe on yey bam hare dim bandiji ka duani don be no abaka kiriyef hande be fuddi ke yewtere na jumen goy kono ngale wana hajume me ngale fala do yo subo mo fala menen ko meden ngandi 31 décembre hewti 31 décembre hewti tu nala wi buyde meden observi minna halawi ngi lannata halawi ngi gasata ono nyande ko halawi birde kambugol ko watta dum ko ajumo fala do woni gine fala do yo yaltu mi ngaajo ngalay dum ko no ngandi ton kono ngandi si wona e si yalte bam tele ka YouTube jama no mema tontum be wowti haray ko andi ngolo musibe o bela ndaru de mo kala yo jodo ya tout finira par finir ayara ono ngon tesi day place Allah depuis 1958 ko dum jogi don tout finira par finir hersi gorebe mon hersi sibbe mon hersi bolonda mon yimbe holorbe proverbe ji fenandeji pero ono ngon yali Zelensky no darti do Putin jode dabbon proverbe ji français fenande il ne gol Dieu va nous sauver il ne gol tout finira par finir il ne gol le kram arriver dum fo ko hala fenande hala kala kabari dum no way yawdo e labutare wiado ko kalman jonna taw jogodum dum ko halaji yimbe desperbe yimbe be ala espoir holla no video ngotum ko ndaroto lutton fillade programme uji di ayonon o sikkude yimbe ben no feti kide en feta wallahi gine en feta de dare o video dare regardez faut assumer wallahi billahi ta'ala faut assumer o inete Bassirou Diomaye Diakhar Faye ande kanko ni président Sénégal do loyal regardez oui 2024 Ousmane Sonko la moto do ay si tawi no be hondo to be pita be wara ben no ko comédien je be nakile makole ko sotule men no ma feta si même ma pijigo a feta nyari nangata nyari goy famine nyari nangata nyari so jodi kedo inugo arebe ay ko buzi ta konsi buza mala na fe no article labu do poy mimi da gu jikku mo fenande ko do ido yurman wallahi do yurmi o nganda no ido yurmi parce que o nganda ko fewndi no yurmi ha yiwgol gine jono jetta proverbe ji fenande bandindira wowla ko faala jetta rêve wada réalité mais mimi hawja naaw famine mi wolta fi saralo si on faala on wartindira dum ko haajumo ko fulbe wonto min mi loppa kay dum kedon sikko mi yurmende no hakkunde me min na ko yimbe bunginta on de min sen akkidama mi soja yo ngaay do yurmintinno ay bare un kawde kon woni dum kaydo wo yimbe no yimbe fenu pitié
pitié ala kuneme o kala wada role mungo donc haray dum ko haaji mon fi sara lonton fala war do fala warti ndiro nguni ndiro haji reweno ngano mutto be wi ndangu fendata ko no hibbay haray be andi tindie ene wiwbe ben ibe woni pere piro haray CNRD Nelly o ineteno Idi Amin wadu yewte na. J'aimerais que vous tapotez et vous partagez au maximum possible. Mais holly, ka police tout, investit 10 millions de dollars. Police, ou 10 millions de dollars, on y a investi dans le mois de décembre. Millions sans dollars. Quand on investit ici, fait on doni, ou ko pour inire yimbe, maintien d'ordre, gaz lacrymogène, qu'on a tataï. Article en Africa Guinée woni ko départ. Là, il peut écrit noir sur blanc. Ou un 10 millions de dollars en 2021, en Nyalande de Féoudi Dendo. On ne rien qu'on a sous Star World. Quand comment Mamadi Doumbouya Hall, ou be tanika militaire, on comme conseil coup de jama, ou donc on golle là-bas de Yobil Lasco. Ou be bepina jama, on a be jamandi, on a fait la manifestation. Only 10 millions de dollars, on dit que be investi ici nous. Ou be bepina jama, on aller-retour. Kono ngandi sino mari mbudi ko datora de. Jette comedy, ndebe sofina on kali ko men arta posta. 10 millions de dollars wo be walli ni sur la table. Donc andi non police Guinée on si walli na mambudi ka. Non, fala do wi ko fenande, fala do ko gonga. Menen ko wonani men ko pitu gol info dans le live. Et puis on passe. On s'en fout de ce qui vient revient. Quoi du mot? Dans ce cas, rappelez-vous, les informations sont claires. Beholli, moi là, si nous guerre endare. Beholli 10 millions de dollars dans les cougars, 10 millions de dollars dans les gaz lacrymogènes, 10 millions de dollars dans l'intervention rapide. Donc, au cas là, même mina, benada yite jama. Donc, on a mis une inscription. Mimi do hala ni Mamadi Doumbouya. Nyande kala o wadi couvre fait qu'on a kiri hup ayite mako. Donc, ko sampagay. Quand on a dit on a maintenir ta ordre ton. Quand on dit on a guerre d'État, et vous mettez dans les mains de Dieu. Donc, on a dit sinon on dit ton, et si anda, information millionnaire. Retenez. Si nous faisons, haray, nous on dit non aminata, au Ari, ou au weltanik militaire salarié, ou tous les commandants, kala gollo, golle bonde, ino weltana, Mamadi Doumbouya no kella ni wadi. Main sur main, tapani be jude, woy mo weltani be. Wonde hitande arore do, o wadana be golle, o beydana be salaire, o wadana be piji labadi. O famine, o wadana be dum. Gollana be hala be, o gollana be jamma e nyalorma, o wadana be ko laba, o wadana be ko foti. Militaire o fawni ni no ex-city. Ara dum ko teddungal le mom musibe am be la ndarude telen ka Facebook e ka YouTube. Tapote like ta goto acanga goto. Adna ko sabu yara. Sikana no bunga ni ma ula ita kulle nyame. Tere ben kullunku. Kanu do e bungo hara ko mo mari moyen. Ananu goto kana ko moyen jokki ma kanu ben seda. Min do way joda de nyom min do mido kani. Min mido kani kono mido wodi. Ono no hay ko sokko do ngala. Yimbe do jodo inna wo mi wela tabe mi do maya fimo min kam mi woni do mi nyamata mi danta ko fimo woni mi warde jode do ngam mi haray do welam mi do yidi on yimbe bulawbe mi ay go no jodo do e campo wo mi do wadi mone mabbe mi wadi mone mon Cardinal Trump won mi ko Donald Trump woni angale firtani o e pula ona goddo wonda on gogati non tigi no monani yo yimbe torotobe si nyama yimbe manjallaji on fo ko manjallaji kala rewdo ye e campo ko manjallaji yimbe torotobe si nyama ule nara to wande dum ko fenande ona goddo woro na yawaro nene mon e bemmo mi anda dossier o mi wawla mi yawbe no commenta gawo ko fi mi yaali mi yahonto mi wawla kala ko mi andi min 2025 mi surrata e wotu kala eti do amendi dossier ma mi lila accuange dum yimbe gono rewi do Nicaragua ibe andi mi do andi be wartanen mabbe pem mabbe be sonja do yimbe be awola gonga kan tubbe mono no pay que sere
angake amoya kere mi do cha e moƴƴere onon gine mo moƴƴike mo on tigi ni say selludale moƴƴi e mo ino do mo hulireedo selludale moƴƴi e mo wiido o gaynta ko wawɗo a dumbuya tu yiɗuɗo ayno menen dumbuya ko ɓuri men wo ko pinka anniyeji bonɗi ɗum meɗe yoɓori anniyeji bonɗi meɗe yoɓori kala moniɗo mi hukka yite makko min feƴƴa bon revenons à nos moutons. Chacun doit savoir les infos sont claires. Les infos sont claires. Les infos n'est pas comme les autres. Tapotez, likez, on va aller épouser molo molo. Hala musipe. Watan. Hala ko sati kon no sati. No dane lang hore be IFDC ben fo. Dara be jento o video. Sumani gawal kampani ngol. Usmani gawal kambani on don huti non kono yiyay o wi hikka warayo Usmani gawal o warayo nyik wo ko fetti kon foko sama kala Usmani gawal wo o warayo yaay porte na mo plainte benda ko hula don ku ndaru on do huliredu joni be huli ay wolu golinde makko joni inde makko be awa kunno wayo hulbinde kumar kun kaya Hikkalongo wari na yon goto. Kodung wani ko desi dinan kanko e grupu makko. Wobe wara yon beta pa. Sir Africa Guinea News. Kanko Usmani Gawal wo kanko waday congrès. Ayonon on sikkude yimbebe jode mimmi hala nino on CNRD no pusu de Usmani Gawal ka yite. Aynon jama on no jodi. Ko woni wo ko presidentiel dale wola ni on ko woni ko. O wi Lakini kono liberta horemo. Ono wala ta horemo. Ono imoto jondindira jude. Ono imoto bepondira. Ono imoto ukayite. Ono wata désordre national. On jabal. Owi ono wanano ngollirto. Ono ko goddungo watto. Awa Usmani Gawal ari. O ari no hikka e kongudi metudi. Desionji makodi ko desionji hudai. Ono tawo wi. Woko nyawa kon foko fenana. Mimi wana namo Mimi Usmani Gawal si nyari rudal keda ko nyari mi jettata min o weltala parce que mimi do andi ko halkado Usmani Gawal sede ko halkado babe makko gagni no ko yete comme préfet Gawa o yani babe makko o convaincu ki kalare nden ha andi on ko duwaye njori babe makko ari ko duwaye ACK olion wo kanko organiser congrès oraɗo fode usu oraɗo vice président bebe o prépare nani be wi ndangu andi Usmani Gawal kanko na fi yo moƴƴugol andi ko ha jaɗo yo moƴƴu mapi kanko ko fi bonnugol o fala. Lui, son objectif, c'est comment gâter. Ko bonnugo halkita ko duwoni fale makko. Donc andi CNRD mi halani non CNRD no tapani mo taban. C'est règle. Ko mbodi ko finance dum. Ko Amara Kamara, Djiba Diakité, Idi Amin et Mamadi Doumbouya. Kambe jetti mbudi joni Usmani Gawal fi lancugol o parti. Présidentiel dale no andi Idi Amin moƴƴa kono hande be yaltalbe woli bandiyagal makko ngal. Be andimo be andiniri hay bibbe Idi Amin arayno ka presidentiel dale be andiniri kambe dido be yewtayno ay téléphone ko be beeda yewde bandiyagal Idi Amin ga Idi Amin en no jodi pellet hibbe tawa ay fo no andi ko Usmani Gawal libi suudu sellu dale ndu ono do fo do andi du ngala mo andani o woni capable libugol suudu sellu dale ndu kanko Usmani Gawal o woni capable dum o yayo monti dossier Air Guinée o jonni CNRD ayo nanno sortiji makko din ka teleji ono anda goddo nyalorma yonno do mo jemma sendite video au maximum possible mami kupa miya Usmani Gawal yati ni sendu dale ko kunjuru makko liba ko kere dum ko probule o bonno nanaro dum ko woldu film Guinée o ye espace FM o asimi o yalti ni video je audio ji min ko mettata mi ko fop o debi do ya do ngula ko Usmani Gawal e do nguli kumbe e dare paccalu ko nguloton on wuli on yawgol bebinamo ha o jamandi yanko Mamadi Doumbouya afrontoto har
on tertoto inde démocratie on tertoto inde démocratie on in France le ilola be yawno be falamo bebinde ka ko du lagine militant et sympathisant ko ni ko lagine fo so sali yawgol bebina Ousmane Gawa fiyonu ko parce que don huli redu la vérité est sur la table be won be Amerique do mi do weltani o mi do kellanyo mi do ino sapo parce que ɓiɗɗo gorko si waɗi golle respectu Ousmane Gawal ay o yahi ka julirde boros ɓe innu noon si ɓe yimo ɓe bebinaymo ɓeydi no ɓe bebinaymo laggini noon ko fiyonno hulando moi je vous pose la question fiyonno hulando bebingol Ousmane Gawal on hakkude mo e Allah onon militant et sympathisant IFDC tawɗo on bebinomo ɗo ha seku ɗon mo jonji mayoɓe maya ɗon nde ñande histoire o winde ka livre ji winde ka journal wirne ka téléji ɗo sikkude wattante no ke yila kono joni o ƴetta e kaya makko o yaa peera o yaa denna bo o fotta e jama on woɓɓe kadi wa tinnugol no siga makko ala e puis ɗon foofi gonga no foti he gonga no weli kono ɗum ko fawre maɗo ara no beppinino Ousmane Gawal federde ƴetta ɗon leeso joni noon rappelugol plan ji makko ɗi ɗon andi CNRD no tappani mo tabal parce que mi haalani on gouvernement on ko liɓeteɗo gouvernement CNRD on ɓe liɓay mo peut-être d'ici le 31 décembre gouvernement ko fiyon ɓe liɓirta mo a andi fayaminimo no min ni jamanta hoolomo on na neɗɗo hooleteɗo yimɓe danno lagine jokkude ɓe o jokki fenade jokkude ɓe o jokki manipulation minomi mi wolta ko welata yimɓe ɓen ko ɗum yimɓe ɓen no yiɗinmi wakkudañi Allah jawon no faɗɗe fiyanni menen mo sutti men darugol accata no wawa dorogo min miɗo ɓuri kuusu welde min miɗo weli ɓuri kuusu hitoji an ɗin no jenta l'influence est claire dans ces stratégies rappelez-vous les infos sont pas des infos modifiées hande so yi hay Idi Amin no mapodi e amen menen o blogueur ndare ministre de la défense no fesa Idi Amin jooɗi ka bureau makko o fesi o wulli kanko Idi Amin o ni fulake ɗon andi joni manin ka ɓuyno nana pular wana o wiyeteɗo Mori Konde ko debbo pullo jombi ni manin ka on no jombi rewɓe fulɓe no naati ha cuuɗi mum ɗin no heewi meɗen andi ɗum joni manin kaaru heɓu ndu mbuuɗi wo no jombude pullo naada hewa mi haalana noon jiwoy koy janvier radisson udditay Seraton hôtel on udditay woni ɓe yawi ɓe ñeñca on ɗon hayon ayon i onon plat maare no ɓurani on gikke plat fritte kañum onon waɗa on enceinte mi haalana noon jama on no mari sida nani kala yawɗo ɗo ñeñca e hôtel u radisson udditi hikka kadi men ɗaɓɓay tablette men arisira les femmes enceintes salla salaki wonɓe darirde ka YouTube meɗen weltani o mi halna hikka kadi men arisira e femme enceinte on normal cette fois-ci encore cette fois-ci là radisson uddita e woni ndare auto e labako e taxi moto ɗum garira ɗon bawo ba 1+1 2 wakkude Allah aya hikka ɗon radisson si udditi boya e ini gera mi anda tun ko poti o jelo e fettinte ton kadi ay onon on kelɗa onon kon bandiji hikka kadi heɓama ka fotte hikka kadi ɓe woga e pentirji ɗin ɗon jidiraje bandije jidiraje ɗe 4 kareji fimo wulɓini jama on moni mi yaltinayi ko mi andi kon fof dans l'année 2025 yo laaɓan o noon ɗi ɗo non musidɓe les infos sont très claires fala ɗo mono fala ɗo welto mo fala ƴetta ma acca ɗon tapoter like c'est entre vous et moi rappelez-vous CNRD on iɓeni Ousmane Gawal so fala ka perdude parti makko on dole makko ɗen ka CNRD iɓe sifanimo ko yawtete so yawtali ngol kerol risque on aray o pottinama Ousmane Gawal objectif makko on déjà hari ko raɗagol selludare yimɓe ɓe fof no andi ko kanko woni ɓawo ɗum
yimbe be fono andi ko kanko malegansi dum manipili waddindiri jama on ka parti ton subi yimbe yaltini ona do fo nani Alpha Bakar ko yewti kon e o tele wiete do Africa Guinée ngel wiete ngel suley tangel sa yingel ay nyaari be o meda lan welde min mi da neddo feno an ka yida wi ko mikkito ku welala ku nyotteli koy fo ko sellu dale yira koy ndomboy yin koy ndomboy famina no jangi fenande yin koy ndomboy ande ko wewanya ni hay nanda mo wala tay fota on ari ko dogo Senegal do e denna boje peraji fiyo hebu cepu nyamiri cepu o se invita may denna nyamiri cepu o si goddo jomba no hori haaji e fo no yaltiti loti no ke piji boddi a hor nder rawni ande ko dum woni yida no doga do ba dumbe minuma ko yin ko nyotteli o tu yin ko fussa baajo e dumbu ya banni kono simi maya sindi liwlita kay hore am en gerday hala gine ande buri o fetude min mi fawa e kaaje yorde hore mo si Allah salaki maintu lendi ndo nous allons gérer ensemble. Vous allez lire les, je vous promets. Je vous promets. Yin koy buy nyotelo yin koy bonkoy no banna yo CNRD no muncha kono men sokira yo manja sidibe o tere ben kullum ko fenamma nini doufe nini mede muti tani o lawi ko dekkon dekke après avoir bouffé vous allez vomir nini do dekkude do sokkade me ala no manja me ni mo mo ari e mayo yo ndaru no lotora kono no da tandaru no yollora dey est-ce que anani ngal pular mi wi mo ari e mayo yo ndaru no lotora watandaru no yollora jonno buy yolli no ke kamayo CNRD be anda awa buy no yolli buy no ukki hore mun der ton hino fubbo hino inda menen ga mo sikki mayo ko pisi ma mo sikki mayo ko fleuve on tigi anday ben l'océan n'est pas le fleuve, l'océan n'est pas le marigot, donc l'océan n'est pas les sources. Mo sikki mayo ko chango yontigi yollo dara laba naymo ay be kander mayo ino ton dinosaure no ton yimbe ben no jodi no wiya 31 décembre transition va finir hande mo landike hakkude ma e joma ko honno transition o landita le 31 décembre dandi koy fenande wonda dandi ala katipuda dandi ala mo holorda dandi angi hore ma hola kay ko wonda ko wolude tagado ndemo wowla wo hala foti ara no wodi ka o tippi ara na e fenande tum sendo en e fenande yo alla sendu Guinée e sikkitagol yo alla sendu Guinée e leader be wado be ya yiltito yo alla dandu e yimbe wola be ko watta ay dum no hulbini be wi opposant de si wali wadumbu ya onanga talamu tagaro watame ma ittagoy hay rewbe si be yiri ma mik makko wondata ayali rewbe no yidi garçon très problématique jamais plus jamais daya jiwona wulla do fi gorko mbobon ko koy gorko e hakkako men fenay men kansay men détruisay men